Jande diina kan nafay, jande lekkol wallay, jande rewa gorum deyum, ɗum no ɓuri nindi e gorum. Ok, musidɓe yiɓɓe, haray on hiwrama, on salminama fewndo o saa'i ɗo nokku kala ka wontirɗon. No andirɗon noon, haray en tintidi ka télé meɗen Jama TV ɗo fii ko yowiti o émission men Needi e Jikkuuji Men. Haray noon émission Needi e Jikkuuji Men, no andirɗon noon, ko yowiti e fii needi, surtout enen o génération fewndiiɓe hannde, ma wi'en enen ɓe sukaaɓe fewndiiɓe hannde, ɗum noon rewa suka debbo ma suka gorko. No andirɗon noon, haray piiji buy no woodi ko firten, ɓay haray ko début émission on ni, en fuɗɗoray ko wi'a needi kon taw. No honɗum wi'i needi? Hiɗen anndi mo bee no woodi ka ɓeynguure, no mari ɓeynguure ka yalti. En fof hiɗen anndi mo bee ka wontiri wo ko needi ndi wondi ka ɓeynguure makko, ko ndin o woni golludude e muɗum ka o yaari wo e aduna on. Ensuite, hiɗen anndi alaa mo alaa jikku. Se wi'i noon jikku, on nanay Pular no wi'i, sansu jikku ara wonde ɗum alaa. Senngo goo no woodi. Sabu sa yalti e misal, ƴetten ka leyɗe janane, comme wano leyɗe Porto, sa yehi ko needi, no gasa jikkuuji ma, jikku mo iwduɗaa muɗum on ka maaɗa, no gasa wonaa on jikku artidoyta. Si a yahoyi ka ɓen ɓe anndanɗaa hoore ma, na ka muɗum, hay mode vestimentaire maɓɓe on, si a ndaari, a taway no artirɗaa ka ma, a taway a ƴettay e ko ɓe jogii kon seeɗa. E surtout kadi, si a ndartindike, façon no wonnoɗaa naɓidirde e jamaa on non fewndo ko iwata ka ma, e façon si a artoyi no naɓidirta e jamaa on non, wooday haaluɓe ɓe ɓenna, "A, kaari dey, ko iwata ɗo hari mo jogii jikku moƴƴo, kono jooni o sanjoyi jikku." En anndaa non ko honɗum waɗi. Woɓɓe a nanay kisan no inna, "A, bon, ɓay ɗon anndi ko yahuɗo ko leyɗe Porto, bon, ton ɓe waylay tagaaɗo." Bon, donc, haray hiɗen mari toɓɓe buy ko yewten, ko yowitii fii o needi e jikkuuji meɗen. Si en inni non needi, en attoray taw ka sukaaɓe worɓe. En ƴettay ɗon misal, si en ndaari wano Lagine, en ƴettay Lagine ka meɗen taw no anndirɗen non. Si en ndaari wano Lagine, ɗuuɗuɓe no ton tawata hara hiɓe jogii needi, ndi anndanɗaa hoore ma haa ka ɓe yehi woo ka ɓe yehi, ko ɗum ɗon ɓe hollata jamaa on, ko ɗum ɗon ɓe hollata e kala manin mo ɓe jokkondiri e muɗum. Bon, donc, si a ndartindike non, kon ko ɓe wondi e muɗum ɗon ndin needi, a taway, sa ndaari ka ɓe yehi ɗon, ƴette wano misal iwa Gine, ara Senegaali ɗo. Si a ndaari wano Senegaal ɗo hannde, needi maɓɓe ndin e needi men ndin, si en compari on taway no seedi. Honto seediri? Ndartinde ka ɓornandeeji, ma façon ka teddule. Si on ndaari wano teddungal ngal, enen ka men hiɗen jikkini wi'ugol mawniraawo men koto ma bappa ma kaaw. On faami ɗum ɗon fof haray koko yowitii e needi ndi tawɗaa ka mawɓe ma ndin. Bon, donc ɗo non, si a ndartini e senngo maɓɓe, kamɓe ɗum alaa ton, hiɓe hawtindiri fof haali huunde wootere. Ɓay a yiyay ɓe foti ɗo e Mokoba, ɓe inna mo papa, papa, kiisa paala, paala. On nanii ɗum ɗon, bon, donc, kamɓe, c'est que teddungal ngal, enen no wa'uɗen non e affaire teddule ɗen, sa ndartini ka haala meɗen, ka needi meɗen, a innay ko, c'est que kamɓe ko naama yawre, ko ɓe yawiti ɗin piiji. On faami? Bon, donc, ndaara wano goreejo ma, ma wano kotiraawo ma, sa foti e makko, a innataa mo koto, ko innde makko nden direct haalta. On faami? Bon, donc, ndaara wano ka men, si a foti e kotiraawo ma, ko koto. No anndirɗaa no, no yiirɗaa mo ka gite ma, a annday hin oɗo himo heccu ma. Oɗo hiɗa gasi mo jontude teddungal ngal. E bon, donc, kala no mo jontuɗaa teddungal, anndu ɗum ɗon ko needi ndi tawruɗen mawɓe meɗen ndin. Ɓay ɗen anndi mawɓe meɗen ɓen hannde, e mawɓe meɗen honno wiyantee la, mawɓe meɗen hanki, no ɓe wa'i non, e enen o génération no wa'uɗen non e telen ma ka neediiji, no woodi buy ko accutuɗen. E eɗen du'a non dartindaade wano ɗum ɗon ɗin laawi ɗi anndanɗaa hoore ma en accitii e junngo maɓɓe, ɗin ko en du'anooɓe ɗi jogitaade. Ko honɗum waɗi? Ɗin si en jogitino ni ɗum no gasa nun harayno feggande ɗe wonɗen feggade go enen ɓe sukaaɓe fewndiiɓe hannde, en feggatano ko ɗum. Kono ha bon, donc, no woodi buy ko firte e nder ɗum. Ɓay ko début émission o ni, inchallah, à travers invité ɓe, ɓe waaweten ɓannoyde ɗo, e waaway yewtude e maɓɓe ko yowiti e affaire needi. Yehen ka jikkuuji. Eɗen anndi jikku, miɗe wona ka an. Mi wonda e jikku an on, gooto anndata. Si wanaa hara mi yaltu mi holliri. Mais si mi holliri jikku an on, parce que gooto jibintintaake e jikku. Jikku mo bee te'anay ɗum hoore mum. Needi non hiɗa waawi te'ude ɗum ɗon. On faami? Needi sa ka ɓeynguure ma, hiɗa waawi finude tawa hino ko needi woni ɗo. Façon no ne'iraɗaa wo ka ɓeynguure ma, ko on façon hollata, en yewti ɗum naane. Bon, donc jikku non, ɗum ɗon on mo bee e ɓernde mum. E woɓɓen ton annay ɓen na kaari no laaɓi ɓernde. E kaari no jikkini, kaari no mari jikke. Bon, donc, kanko o fino, o ndaaro o tawi e senngo makko, si o laɓɓinaali ɓernde makko nden, e haray o waawataa wondude e jama on no faaliraa non. Bon, donc, ɓay ɗen anndi yaasi hannde olle, ko bee wonda e jama on si ko yo haaju ma gasu. E en dartinday wano e telemma ka suddiiɓe seeɗa, e wano jiwɓen, yaafoto non, parce que si innaama jiwɓen, hiɗen dartindi wano ka meɗen, piiji manière no ɓe ɓornorta non, manière no comportement maɓɓe on, ka men wano Lagine ɓay ko affaire société wonɗen haalde, ƴette Lagine, ndaaren. Si on ndaari, on tawi ɓornateeriji men ɗin ton, e ɓornateeriji ɓee gaa ɗin, on tawi kadi no seedi. Ko honno ɗum seediri? Dartinde senngo wooto, e hiɗen jikkini enen mo yehi haa jombaama ka suddiiɓe, o taaray, o haddoo wudere, o waɗa sike ko anndanɗaa hoore ma, l'islam on no yamiri. Bon, donc, iwa ɗon, artira e senngo ga, si a ndaari telemma ga, a ndaaray tawa jombaaɗo e mo jombaaka fayda fof comportement on ko gooto. Bon, donc, se ndaari ɗum ɗon, on taway ɗon kadi no seedi moƴƴa, ko wonaa seeɗa. Ɓay non haray à travers les invités, ɗum ɗon fof e waaway développoyde fii no jama on ɓurta faamirde. Parce que no woodi ɓurɓe en anndude ko fewndi e affaire o needi e jikkuuji men. Jooni, si tawi woni ɓen ɗon e waawi ɓe ɓannude ɗo, inchallah, e hiɗen prometi jama on ɗum ɗon kadi le waɗay, si Allah on jaɓi. E waaway ɓannude ɗo mokobaaɓe, en même temps sukaaɓe, telemma ka suddiiɓe e telemma ka duhiiɓe fof en ɓannay ɗo, waawen yewtudude e maɓɓe, annden ko honno waaweten awa au moins sanzirde comportement ji goo ɗi jogitiɗen fewndo o saa'i ɗo, tawata hara hi enen en sikku ɗi arrangeay en, mais haray ɗi lorrude en. Bon, donc, hiɗen duwa anndude ɗum ɗon, ɓay mo bee hannde no kay woniri wo, no hocco cikko rek, no sikkude haray e kañum, e no montirde kañum ko kañum woni kañum. Bon, donc, eɗen acciti laawi ɗi anndanɗaa hoore ma mawɓe meɗen no joginoo, ɗi duwaɗen e tambitaade jusqu'à présent. Mais ka ɗin majjunoo, ko ɗon hoorewol men e senngo ɗin partiiji majji, hankadi ɗum ɗo yiitotaako. Si wanaa en heɓu waawɓe en yiltitanaade e fee muɗum, ɓe yeetoo en ko honɗum woni e needi, ko honɗum woni jikku. Si en heɓii waawɓe en développande ɗum ɗon moƴƴa, en annday hii si tawi no ton ko wondi e nafa, ko waawete yiltitaade e fee muɗum, no ton ko annduɗen hii enen ɓay haray ko fewndo maɓɓe ɗum ɗon feƴƴi. Enen en ndaari fewndo men on, enen kadi ƴetten on fewndo men ɗon. Jooni donc, innen piiji heewɗi e waaway yewtude ma no ndaaron wano mode de vie d'aujourd'hui. E so ndaari wano ka senngo piiji ɗi anndanɗaa hoore ma ko wi'eten kon e safari. Mawɓe meɗen ari ɓaawo ɗo, ko yo ɓe seppu. Ɓe seppa ɓe yaha. Ɓe haray ɓe tamondiri, ɓe jokki enɗan. Bon, donc, ngon senngo ɗon, hiɓe maridi, hiɓe mari mirin, wano on tuma ɓe mari mirin. On faamude? Wano so ndaari hannde, E wi'ay ko honɗum ɓuri marde, honɗum ɓurɗen marde ellaaji e ko e saa'i e yaasi men on, enen o génération ɗo, ko à travers mawnintinaare nden. Ɗuuɗuɓe men alaa bakaade mawɓe ɓen, ɓe yewtida e mawɓe ɓen, annden ko honɗum mawɓe ɓen acci ko tawata no waawi en nafude. Hannde en fof ko ɓuri kon a tawa e wikike ɗum ɗon. Mo bee no hoccaade no newde hoore mum fayda, wiiren non. Bon, donc, newgol hoore maa ngol non ko haa nokku yahata, so a hittinaali, a feggoyto. Parce que ɓe nayi, si a faala diwde diwal, il faut que rekila. Bon, donc, si tawi woni a rekilaali, a yiltitoraaki ɓaawo ɓaawo yewtuduɗaa e mawɓe ɓen, ɓe anndina ma ene ko ngol laawol duwaɗaa rewde, an o suka, fii yaa hollu ɓiɓɓe ma janngo, maa yaa hollu miñiraaɓe ma janngo, kamɓe kadi ka ɓe rewa, tawata hara waaway ɓe nafude, nafa ɓe ɓe wondi ɓen. Bon, donc, ɗum ɗon fow hiɗi ko en duwaaɓe yewtude ɗum ɗon, inchallah, développen, jamaa on ɓurta anndude ene needi e jikku, ɗum ko mo bee no duwaa jogaade ɗum ɗon, surtout jikku moƴƴo. Parce que haa hannde yiyaali ka jikku bonɗo nafi. Ko bonɗo tun wiyata jikku ɗimmoojo mum bonɗo no on ɗon o rewa e laawol bonngol, o inna ɗum ɗon no moƴƴi. Anndi ko ɓe inna o ko jannguɗo anndi ko porto ñaaɗi kon. Bon, donc, si bonɓe ɗiɗo yiidi, kala ko oya waɗi haray oya kañum kadi ko sago mum on non, haray mo ben maɓɓe no welti. Bon, donc, on anndi ɓen ɗon jikku maɓɓe on ko gootum. Ɓeeɗa kadi jikku maɓɓe on ko gooto. Bon, donc, si tawi oɗa no holli, no faala wallitaade ɗimmoojo mum, wano e misal ƴetten e ɗuuɗuɓe eɗen anndi, wonaa ka men Gine, wonaa Senegal ɗo, ɗuuɗuɓe no woodi jannguɓe gayni, heɓaali golle. Bon, donc, no débrouillanaade hoore mum, yettude Allah. Bon, donc, e ɓen ɗon on so ndaari, a tawi woɓɓe no ton mawɓe mum no mari moyen. Ɓen ɓe mawɓe mum mari moyen ɗon, ɓay hara ko amiiɓe maɓɓe. Ɓe na bon, donc, a, jooni mon ami, min baaben am, ɓay ko enen woni janngudude, ko enen janngide haa hewti ka hewti ɗon. Min baaben am no mari moyen, bon, donc, ɓe employé de lan e o société ɗon, ma o projet di, wiiren non. Bon, donc, si tawi woni hiɗa faala, miɗe waawa ma boolondirde e maɓɓe, mi convainca ɓe, convainquen ɓe haa ɓe naada ma ɗon, waawen golludude. Parce que ko en promotion gooto. Hein? Ɗum ɗon tun a taway, e hay si tawi ɗimmoojo makko on heɓoyaali ko o goreejo makko wii kon e senngo baaba makko, himo anndi oya no wonani mo e anndanɗaa hoore ma ka laaɓi. On faami? Himo wonani mo ka laaɓi. Bon, donc, e nder ɗum ɗon, himo waawi yahude, o tenta chance makko on, baaben oɗa ƴetta mo. Ko homɓe wondata e nafa kan? Ko ɓe fof wondata e nafa kan, mais c'est que ko hombo heɓata innde nden? Ko oɗa baaben makko ɓurata heɓude innde nden, parce que mawɓe oɗa ɓe wallaaɗo on, ɓen kadi ɓe ronkanta ko ɓe boni anniye wo, ko ɓe boni anniye. Ɓe ronkanta iwigol baaben o ɗimmo on no goreejo ɓiɗɗo maɓɓe on, ene albarka men weltike. Hay si ko sabu ɗum ɗon, parce que en innay pauvre ko pauvre tun, hay si tawi ɓe alaa fus ko ɓe waɗana mo. Mais on jaaraama albarka, ɗum ɗon yoni ko buy. Ɓeeɗa nafitoray on du'a ɗon kadi. Ɓen ɗon ɓe yaadi e innde nden haa ka Allah. Bon, donc, ɗum ɗon jokkindira non, jokkindira non, parce que oɗa o wallaama. Kan kadi mo waawi yaarde non, o inna, "Ah, bon, donc, ɓay goreejo an o walli lan nde lowre ɗo, min kadi si Allah on jaɓi, si mi réussi ɗo, wooday ɓe mi walli." Est-ce que si yaari non? Est-ce que ɗum ɗo wonaa jikku moƴƴo? Si yaari non, est-ce que nafata ɗuuɗuɓe? Nafay ko heewi. Ɗum no seede o, bon, donc, ah, mo bee yo wakko kiɓori. Ii, mo bee wakkoto kiɓori. Ɓay haray, e ɗum ɗon kay, ado a walleede, hiɗa anndi ɗa jokkani hoore ma. Kono non wa si a wallaama, ala. Bon, donc, ko ɗum waɗi haa si tawi woni e yewtay ɗo, e ko yowiti e piiji heewɗi fii affaire needi e jikkuuji men. Needi e jikkuuji men rewa non senngo wiigol ko Gine, maa ko Senegal, en ƴettay, en comparay, parce que so ndaari, on tawi no woodi buy ko yewte e nder ɗon tawata hara hiɗen seedi e leyɗe heewɗe. Ndaare tradition on, wano misal, se ndaari wano mi ƴetta e Labe, exemple, mi yaara ka musée du Fouta. Ka musée du Fouta hannde, sa yehi ɗon, a tawi fayda ko ndaarata nder ton kon tun ka nder maison ɗon, ko yi'ata ɗon kon tun, ɗum ɗo yonima waaju. Ɗum ɗo yoni ko wallitora e affaire e needi. Parce que manière no neɗɗo ne'irte, manière no neɗɗo heɓirta needi non fop no e nder musée du Fouta. E ɗuuɗuɓe non ton no andi. E ɓe ƴeƴƴiwa ɗon, e inna iɗa yaade wano ka ɓenta Kolima ɗon, en fof eɗen andi, ɗuuɗuɓe no andi Kolima. Bon, donc, sa hewti tun hima makko on, si wana bontu, hari ɗum kadi a anday hii, ene ɗo kadi tradition on hari no jokka ɗo. Est-ce que on faami? Hay tradition on no jokka. Jooni noon, si yaari ni noon fayda, haray ko ɗuuɗi no yowteede e muɗum. So ndaari e ƴetten misal wano, hono wiyante lan, ɓe waɗay ɓe ñamakala, ñamakala ni ƴetten ñamakala ɓen. Waɗay ɓe fooli fenji, jogo tambi ma ɗuma. Bon, donc, on génération ɗon, e hannde o génération fewndiɗo ɗo, na gootum ɓe woni yawde. So ndaari wano ngon senngo ɗon, ka côté art et culture ɗon, jokkunooɓe ɗum ɗon ɓen fop, on tawi hannde ɓen sukaaɓe fewndiiɓe ɓen hannde, kamɓe koyo directement ɓe woni immaade, ɓe choisisa wano piiji ɗi porto ɓe moƴƴini fii waɗangol hoore maɓɓe musique, waɗangol hoore maɓɓe ko ɓe faalaa kon e affaire musical, fii ɓe woni artiste. Bon, donc, so ndaari ɗum ɗum fop, on taway iɗen acciti piiji heewɗi. Ko ɗi duwaɗen no yewtude, si en heɓii ɗo invité ɓe, inchallah, heɓotole. Ko ɗin duwaɗen yewtude, annden ko honno waaweten yiltintinirde woɓɓe goo à travers comportement ji maɓɓe ɗin fii yo ɓe anndu ene ko ɓe jokki kon ɗum ɗon koko woni ɓe unoyde. Bon, donc, e yiɗata gooto unoo. Si ko yo moƴƴan en ko fof ko yo heɓu needi, heɓa jikku moƴƴo. Si tawi no woni woɓɓe, no waawi wonde fof heɓidata jikku moƴƴo ko kara han ɗum ɗon. Hiɗen anndi. Kono majeure partie on, si tawi woni jokki laawol ngol anndanɗaa hoore maa ko ko nafata en en fof. Wallahi ka wontirɗaa o, ka wontirɗaa, pardon, a taway haray no waawi nafude ɗimmoojo ma, no waawi ma nafude an tigi ka wonirɗaa ɗon. Ko ɗum waɗi, se ndaari toɓɓe buy no ɗo ɗe yewteten, ɗe yewdeten e invité ɓe men ɓen, en même temps, onon wonɓe men ndaarde ɓen kadi, wonɓe ndaarde Jama TV, e antenne on udditoyte. Ensuite, waawa noddude, wooda ko lanndiɗon, ma wooda ko ɓeydutuɗon e hoore ko wona yewteede kon, inchallah. Parce que mi ƴettay senngo mokobaaɓe men seeɗaaɓe, e a nanay ɓe inna wo sari ɗiɗi nanngodata. No selli ke. Anndi si tawi woni hiɗa faala anndude ko honɗum woni honɗum, goo goo taw ko ganndal ngal. Fokke o tigi jannga. Ko fanɗi wo fokke jannga. E nder needi ndin, si ɗa mari needi, a heɓay ganndal. Ganndal no wonaa innugol ko ƴettugol kaydi tun jannga ma winnda tun jannga. No woodi ka yiilotoɗaa, no woodi ka yahataa, tawa par rapport ko ɓen ɗum woni, manière no ɓe woni yaarde non, manière no ɓe woni nawrude leydi maɓɓe ndin non, hiɗa waawi hoccude ɗon ganndal. Parce que neɗɗo jogiiɗo needi, jogiiɗo hakkil, o mettaa wurtande. Si tawi no woni ɗum ɗon heɓike, aɗa mari needi, pellet a heɓay ganndal. Si a heɓii ganndal, feere alaa si ɗa mari jikku bonɗo a sanzay mo. On faami ɗiɗo ɗiɗi ko duwaaɗi yaadude. On faami ɗiɗo ko duwaaɗi yaadude. Bon, donc, aɗa mari needi. Si a heɓi needi, a janngay. Parce que jannde no wiya français no ton, arabe no ton, piiji heewɗi no ton ko janngetee. Est-ce que on faami? Bon, donc, no ton kadi ko janngata hara ko ka nature, ka simple nature on. No yaltirta ni yaha, hiɗa waawi yahude tawa ɗo joɗɗa e carrefour simple, hara hiɗa jooɗi e carrefour. A hoccay ɗon ko heewi. Il suffit que ya wat tun intention ma on, ƴetta haqqille ma ɗen fof fawa e ko woni e feƴƴude ɗon kon. Si ko a winndoowo roman, a winnday ɗo romanji buy. Si ko arabu gollirta, no woodi buy ko firta ɗon. Est-ce que on faami? Bon, donc, kala non ka on tigi heɓi needi, heɓi ganndal, feere alaa si mo mari jikku bonɗo, o sanzay mo, o artira e jikku moƴƴo fii yo waaw nafitorde ganndal needi ndi o jogii ndi. Est-ce qu'on faltike? Bon, donc, so dartindi ɗuuɗuɓe a nanay ɓe inna, ko ɗum waɗi haa naane min ni on, ɓe innay wo change jikku ara wonde ɗum alaa. Ko ɗum waɗi haa si min ni on d'une part, no woodi. Parce que ko honɗum waɗi, si a dartindi tun, a heɓi needi, a heɓi ganndal, a heɓi jikku moƴƴo. C'est que si a marno jikku bonɗo, a sanzi mo, a artiri ka moƴƴo. Hankadi a sanzi jikku ma on. Est-ce que on faami? Haray no, ko ɗum waɗi, no toon ko haalen ko heewi, à travers émission, inchallah, ɓay chaque samedi ɗen ɗo à partir de 20 heures, si Allah on jaɓi, 20 heures on no yoniri, inchallah, samedi be samedi, haray hiɗen ɗo, hiɗen wondi e invité ɓe men, si Allah on jaɓi. En waɗay tout possible no ɗum ɗon heɓora cene ɗen fof. Parce que si tawi woni e yewtay fii ɗum ɗon, e mawɓe heɓoto. Ka duhiiɓe, mo sonnaaɓe ɓen kadi ɓe aray. Yewtiden ɓay mo bee no woodi ko yewta e part mum on. Est-ce que on faami? Sukaaɓe ɓen kadi no toon ko yewta e part mum on. Ko honno ɓe yiiri e ko ɓe jokki kon, si no nafi ɓe ma, ko honno ɓe yiiri e mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo e par rapport ko ɓe jokki kon hannde. Est-ce que on faami? Même temps, so jiwɓe ɓen kadi no toon. Pourquoi woɓɓe no toon, wano so ndaari, ƴettay ɓe wano, c'est que neediji ɗi no seedi goy. Ƴettay ɓe wano xeesal, bon, ma waɗa cukuli goo fawa e hoore mum nden, hein, fawita e hoore ko Allah neldi ɓe kon. Ɗum fof ɓe waawi en haalande ko cause honɗum ɓe waɗanta ɗum non. Est-ce que on faami? Pourquoi ɓe accaali ndun sukunu maɓɓe ɗon? Ma ko pourquoi kamɓe jombaaɓe ɓen ɓe waawata ƴettude tiggaare ɓe fawa ka hoore? No woodi ka ɗum woni e waɗde. Ɗum fof en sifoto ɗo. Parce que needi e jikkuuji men no englobe ɗon piiji heewɗi. On faami? No englobe piiji heewɗi. En ƴettay ɗo point gooto. Wano ka comportement de la jeunesse. Yani sukaaɓe ɓen ka lekkolji. Allahu akbar. Ɗon non no woodi buy ko haalee ɗon. Sukaaɓe ɓen ka lekkolji, rewa ka lekkol Alqur'aana, c'est-à-dire ka arabe, rewa ka franco-arabe, rewa ka école française. Est-ce que vous voyez? Ɗin cenɗe fop, ɗum ɗon, surtout ɗon non, no woodi buy ko haalee ɗon. Parce que so ndaari ɓaawo ɗo, lekkolji ɗin, e ɗuuɗuɓe no anndi, ma menen hari men annda, men sifana, men wiiray non. Se aɗa waawi naatude e lekkol tawa kar ko caali, ko huɗo ɓe ñappiri cenɗe ɗen ɗiɗi. Ɗe cenɗe ɗiɗi kan ñappaaka few. Ɓe waɗa plaque wal ɗon, jooɗee ɗon janngee. E, bon, donc, so ndaari ɗuuɗuɓe ɓen, ɓen yaltay ɓe ɗin lekkolji ɗo wa on tuma, a tawa jusqu'à présent ko ɗin calɗi woni servude. Est-ce que on faami? Ɓe hoccoya booto buru, e wano ɗin piiji, ko ɗum ɓe ittirta kooƴe, ɓe yaha lekkol. Mango, ɓe ñaama, ɓe yaha lekkol. Goɗɗo anndata. Jusqu'à présent, kamɓe, so ndaari ko ɓen hoccanooɓe booto buru, ma pompo dogo, ma mura boyle, ma ñaama mango, ittira ɗum kooƴe, yaha école, on tawi ko ɗin calɗi jusqu'à présent, ko ɗi woni servude. Bon, donc, fayda non ko yehi haa ɓen ɗon on ɓe woɗɗi, ndaare kisan, vie on fuɗɗike sansude. Cenɗe heewɗe so ndaari, on tawi ɓay ɓen ɗon on moggo ɓe lanni, piiji heewɗi no sansude. Hono ɗin non woni sansirde? Ko affaire giɗaale. So ndaari wano sukaaɓe ɓen hannde ɗuuɗuɓe no janngi, no gayni. Bon, donc, kono ɓe nayi wo mo alaa sabu, e naatata e ɗin ɗon jooni. Ɓaawo ɗo non kamɓe hari ɓe anndaa ɗum. Ko gaynoowo wo ɓe ƴettata. Est-ce que on faami? Ko gaynoowo wo ƴettete. Fii kaari ka buruure woni iwde. Mais himo gayna, o nafay. Ko on ɓe pooɗata. Mais ɗo non hannde, si baabe ma ko ministre, an on a réussisi. Si baabe ma ko enseignant jo, an on a réussisi. Mais oɗa baamum ko soppoowo, yaha soppa rema reena. He, an on tigi tigi. Mi waatama ƴettude ɗo, inna an kadi a ƴettoya soppa e ɓen adda ɗo. Bon, donc waawirta non. A naɓay déposa. A déposay ka direction ɓe nama bon, donc meɗen ndaarde, meɗen ndaarde. Inchallahu en ndaaray situation on. A yiyan on ndaaray ɗon, on neeɓay ɗon. Sa hettinaali ko an tigi a yahay seke ndaara yiya si affaire on e hoore ma. Inna bon, donc sana est-ce que mi feggaaki e mawɓe am mi? Tawa hara a feggaaki, seke ko giɗaale, giɗaale. Hari non fewndo ɓeeɗa ɗum alaa. Wa don, bon, donc, so ndaari wano ka sukaaɓe wano hannde, e affaire needi on ka lekkol, a yi'ay ɓe fotta e museejo maɓɓe, seke hay no ɓe yewtirta non e museejo maɓɓe on, même hay ka classe, a taway on ɗon sike, si yaari non, si yaari non, fayda ko o bonnanoowo ɗon heewɓe, ko ɓen heɓayno. Ma o waɗa haa sabu on museejo yalta, accitine golle. Parce que on museejo kanko emo anndi no jannira non ko needi. Ar ƴetta haqqille ma ɗen fof fixa e ko wona waɗeede kon. Mais jooni ko ya ƴettu écouteur waɗa ka noppi ma, jogoɗa téléphone on connectoɗa ka nder classe. Suusataama haalande, a haalay tun min baaben an ko ministre goy, min ma ko ɗum ɗo ɓe gollata goy. A fejiri mi déposoyte toon, mi portanama ɗuma. Bon, donc, si a haaliri non, oɗa sike sunnay mo ka ɓernde, museejo ma on sunnay mo ka ɓernde. O inna bon, o immanto ma kisan. Ko immani ma o haray, bon, on anndi ɓe innay diwgol sariya e jumpugol sariya. Ɗum no seedi goy. Anndi sa diw mo, haray no waawa yewteede régulen seeɗa. Kono sa jumpi ɗon kan o tuuni. Ɗum no sa naati e diidere, a jumpi tun haray tuuni. Bon, donc, ko ɗum waɗi, e sengo ko, se ndaari wano ka lekkolji ton, needi ndin ton no, ko qalilan, wiiren non. Ɓay en fof no fanɗi mo rewaali e lekkol. En fof en no ɗuuɗi ko rewaali, no ɗuuɗi. Tawata ɓen ɗon fof ɓe rewi ka lekkol. On faami? Mais mo ɓen no woodi ko filloo ton, no woodi ko yi'i ton. Tawata hara ene, e ko woni feƴƴude ton kon, a taway ko fayda ko comportement jannganaakuuɓe ɓen, a taway fayda ɗum ɓuri, c'est que comportement ko kaanuɗo, a taway ko on ɓuri ɗuuɗude e di comportement moƴƴo on ka lekkol ton. Est-ce que on faami? Yaren ka senngo jiwɓe, fayin ka lekkol. E ɓay ko affaire needi wonɗen haalde e jikku, e no toon de woɓɓe, vraiment a appréciay, si ɓe hewti ka lekkol a appréciay ɓe. Wallahi no woodi. Parce que si ɓe hewti, ɓay haray règlement intérieur no waɗa ko sabu ɗum. Avant nde ɓe hewtude ka lekkol, a taway même comportement maɓɓe on, a taway non, o ɗo no ari faale heɓugol goɗɗum ka ɓunndu. Est-ce que on faami? Sa yehi e ɓunndu, a rondike horde, a yehi e ɓunndu, hein? Tawi horde nden ko yulunde, a anndaali, hein? A ƴoogi ndiyan ɗan, nde ɗa yiltito hewtoya ka suudu ma, no gasa haray ko ɗuuɗi yibbi, ko seeɗa nattorta. Est-ce que on faami? Bon, donc, kamɓe non, no woodi ton tawata hii ɓen ɗon de ene ko weltanteeɓe. Parce que si ɓe yehi ko naɓi ɓe kon ka lekkol, ko ɗum ɓe jokkata. Ɗum e wonde kadi no ton tawata hara museeɓe goo kadi, e comportement ji ɗi wiiren non, needi ndin, jikku on, a taway no ɗumanni ɓe suusata yiide e jiwo hentiniiɗo e classe. Woɓɓe ɓen no woodi, ɗum kadi no woodi. Tawa hara déjà taw ɓe fuɗɗike panikaade hay ko ɓe woni jonde kon, cours ji ɗin. Est-ce que vous voyez? Ensuite, neeɓata tun ɓe na bon, donc, cours de révision no woodi, hein? Kala engagé ɗo. Kala engagé ɗo, bon, donc, cours de révision no woodi. Et puis, ko gratuit. Ko mboni wakkilata ko gratuit, mbuuɗi yoɓataake. Iya innama ko révision, ko ɗuuɗi yahay ɗon. Bon, donc, ko e nder ɗum ɗon non numéro ji ɗin jonnindirte. Awa, so wattanaali yilla, e ɗuuɗuɓe a nanoyay no paasi ɗon, tawa hara niveau on ko haa, gonga ko haa ka escalier ɗi yehi. Niveau on ko haa ɗo yehi. Bon, donc, ko ɗum waɗi, ɓen ɗon kadi no ton ko piiji heewɗi ɗi ɓe waawata yewtude, parce que no woodi mo fréquentaali e ɗum, no woodi mo heɓaali, no woodi buy tawata hara ɓe sibisi, ɓe heɓi ɗin action ji ka ɓe woni liggaade ton. Est-ce que on faami? Ko franco-arabe, parce que ton en innay ko arabe, en nani ko wona wiyeede kon ko arabe. Si hewtaama ton, ɓay menen en taƴitiri ton kadi. E yii ton kadi ko no woni feƴƴirde non. Museeɓe ɓen si janni haa pari, bon, donc ko wiigol awa, janngo dey, Haray tigi tigi mi hettaaki. On anndi si innama jannde, ɗuuɗuɓe ƴettitiray ɗum wasi aynay hara ɗum koko ƴetta seke towna haa, non, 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 non. Yeru ko niveau ko marɗa kon e jannugol ngol, que ça soit français, ma arabe, hein? Ɓay hiɗa anndi no janniraɗa non, façon no janniraɗa non, ar jonnira non cours ma on, accita heddiiɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe heɓa no ɓe waawa gollirde golle maɓɓe ɗen. Ka lekkolji, franco-arabe, ma Qur'an on no français, ɗum fop, fayda ko 25% on jonnete ka lekkolji. 75% o, ɗum ka suudu. Est-ce que on faami? Ɗum ɗon non no yowiti e manière no mawɓe ɓen éduquiri non, yani no mawɓe ɓen ne'iri non paykun maɓɓe kun. Ɓay ko affaire needi wonɗen haalde, manière no ɓe ne'iri mo non. Si o iwi ka classe, ko 25% o jonna ton. O hooti ka suudu, hiɓe duwa mo jokkude, révise. Révisa. E nder ko révisuɗa ɗon kon, e janngo kadi continuera non, continuera non. E nder nde no inne composition ari, moodi hara si ko on no wiyante lan, e piiji ɗi anndanɗa hoore ma, a waaway jonneede tun, waawete jonneede tun an on trouva, a heɓay ɗum ɗon. À travers, comment dirais-je, révision mo waɗɗa on ka suudu. Mais ko mawɓe wawata entretenude ɗum ɗon. Est-ce que on faami? Kono non no woodi heewɓe e men tawata hara ko kañum woni janngande hoore mum. Si yalti ka classe lanni, kañum soit mi yehi fijo ballon, hooti ka suudu mi yehi jouer ballon, ma mi yehi jouer Guinée Games, ɓay haray ko ɗum fewndi. Hay kono mbuuɗi heɓora on jokka. E ɗum ɗon le, hiɗen duwa dartaade ɗum ɗon ko heewi. Ko ɗum waɗi si tawi woni, inchallah, e émission ji aroyayɗi ɗin, e hiɗen saatini heewɓe, si Allah on jaɓi, ɓe waawete yewtudude e mum, annduɓe fii ko yowiti e ɗen toɓɓe, ko wonɗen haalde fii muɗum ɗo, needi e jikkuuji men. Tawata hara ko mokobaaɓe e yanngiiɓe, wonɓe golluɓe ko neeɓi, ma jusqu'à présent haray ɓe gollude. Hiɗen saatini ɓen ɗon ɗo, inchallahu, ɓe waawa en ɓeyditande ko heewi e nder muɗum, ko tawata hara e waaway ƴettude nafitoren, nafa kadi ɓiɓɓe men, nafa miñiraaɓe men. Parce que aduna on ko succession, ko hanki feƴƴi, ko hannde fewndi, janngo kadi aray. Est-ce que on faami? Mais hannde on ko enen, hanki ko mawɓe men ɓen, si ɓe jonnuno en needi moƴƴiri, si ɓe holluno en needi moƴƴiri, iɗen jogii jikku moƴƴo, ko wonɗen golli, ko on duwaɗen gollitirde hannde. Si en ɓeydaali on ɗon, wata en ittu on ɗon. Ɓiɓɓe men ɗen enen kadi, ta hara ko ɗon ɓe tokkotoo. Enen kadi hollen ɓe kon ko mawɓe men ɓen holli en ɗon. Ɓay e no gasa e yaali lorra e mum. Ɓay no e yaali lorra e mum, duwaaka sansude ɗum ɗon. No gasa en sansoy tun awa, worgito. Bon, donc, si ɓen ɗon kadi ari, ɓen ɗon kamɓe kadi ɓe waaway nafitorde. Ɗum waɗi haa si tawi woni a tuti leggal fewndo ma, hein? A yarni ngal haa ɓiɗɗo ma on fini tawi hiɗa yarnude ngal leggal. No gasa maaya, acca ngal ɗon hara ngal fuɗɗaaki remude, ma hara ngal fuɗɗiiki remude. Y a pas de problème. Mais kala ko ngal rimi ɗon, tawi ko nafitorte ngal, soit ko ɗowdi ndin, ma ko ɓiɓɓe maggal on. Hein? Kon ko ɓeynata e albarka moodi ene kaari waɗno ngal ɗo. Hiɗa sikka ɗin baraaji ɗon a heɓataa ɗi? On tigi heɓay ɗin baraaji ɗon. Est-ce qu'on faami? Bon, donc, ko ɗum waɗi si tawi woni en haalay needi e jikkuuji men, ɗin ɗon ko bee takkindiren ɗi. Ko bee kadi tuusen ka jannde. Ko bee kadi memen ka tradition. Cosaane on, cosaane on. Naamuuji ɗin no accita buy, piiji buy no accita. Ɗi duwaɗe yewtude fii muɗum. Bon, donc, ko ɗum waɗi, ɓe haalay ko heewi e fee sukaaɓe hannde ɓen. Enen tigi si en dartindi hoore men, a yiitoto goy e affaire ji ɗin. Parce que goɗɗo yaha, a yiya ni goɗɗo e hoore laawol ɗo. Sikka ko timmuɗo, jakara feetino. Ɗa anndi ko ɗum feetini mo, ɗa anndi feetere no heewi façon. Parce que a yi'a goɗɗo no comporti ɗo jooni, o sikka kanko ene ko foti warii mo. Tawara ko o perduɗo, c'est que o perdino contrôle. Kono no woniri, a yi'ay goɗɗo no waɗi pantalon serré hun, yuppiti mba. Hara élément, bon, yaafoto ta hara o surraaki fayda. Wiiren non, ta hara o surraaki fayda. Kanko non hara ɗum ɗon himo convaincu e ɗum ɗon. Et pourtant, koko duwaaka ƴettude ɗum, e o rondito, o faaminkino kanko woni kanko, non. Parce que annduɓe ɓe goɗɗum ɓen si yi'ii ma tun, ko ɓen ta, "Ah, bon, oɗo tigi tigi on, jeeɓe ɓe ɗo, ɓe hawki suka on. O majji." Bon, donc, iɓe duwa wattande yilla e ɗum ɗon. Ɓe na, "Ah, bon, donc, kaari, aye, o yeggitino hay wattagol tuuba makko mba." Arale mo watti mba, kono mais ɓay mba hewtaali ka haani hewtude ɗon. Ko ɗum waɗi haa ɓe mawɓe ɗon, ɓay ɓe anndi ɓe suusataa mo haalande directement. Hiɓe anndi yaasi hannde on, enen on, hiɗen anndi ko haa honto joganiɗen mawɓe ɓen teddule ɗen. Ɓe suusataa mo haalande directement, ko ɓen tawi, "Baaba, ndaara, a yeggiti tumban ka suudu." O wattana yilla e ko mawɓe wii kon, si ko marɗo faamu, o tawa ko yo towntu mba. On faami? Ɗum fof no toon. Ma e yiyay ɗuuɗuɓe no waɗi peppetoy. He, neediji no heewi façon goy. No heewi façon. Bon, donc, ko ɗum waɗi en ndaaray wano avenir sukaaɓe ɓen. Ko honɗum sabbi sukaaɓe ɓen janngo? Hein? Si tawi woni en sansaali piiji goo, comportement ji goo no toon, ko honɗum sabbi en janngo? C'est que en anndaa ka sutiɗen haray. En anndaa ko sutiɗen haray. Bon, donc, si tawi woni haray ko bee tun golliren ko wi'aa ɗoo ko needi e jikkuuji men, en bakay ɗon jannde nden. He, hoore piiji ɗin fof ko jannde nden. Ɗum non ko bee yewten moƴƴa. E hikke non on ɗum tradition on. E ensuite arten non e comportement mo jogiɗen fewndo ɗo on. Ɗiɗo, si en yewti ɗiɗo no gasa, e ɗuuɗuɓe heɓay ton ko nafitorta. Eɗen anndi non, wooday nanuɓe, ma wooday yiwɓe. Kono mais woɓɓe no ton nafitorgol ngol ataay, e ko qalilan, ko tortoɗen non yo taw hara ko yewteten kon, kala ko wondi e nafa kon, yo ɓe ƴettu ɗum ɗon ɓe haajitora. E kala ko ɓe anndi haray lorray ɓe, haray wanaa faandaare men kadi e yewtugol ɗum ɗon ko lorrata goɗɗo. Non, non. En alaa ɗum ka télé ɗo. Ko kala ko nafata jamaa on, ko ɗum jokkuɗen. E ensuite le, waaway le wonde, inchallah, ɓay en fof eɗen suuti ko woni feƴƴude e yaasi hannde on kon. E yewtata ko anndanɗaa hoore ma waɗa, ma alaa. Est-ce que on faami? Ko e haalugol goɗɗo, c'est que si yewtere yewtaama, a anndi hinno ko yewtaa ton kon, hiɗa wondi e mum, anndu haray a yiyay ton kisan hoore ma. Est-ce que a faami? Bon, donc, ko ɗum waɗi kala ko yewtaa e dental, haray ko annduɗaa tuusiima, haray yewtuɗo ma on no tori ma yaafuyee. Parce que goonga wela, des fois goonga wela, goonga ko kara han woɓɓe ɓe welirta ɗum. Bon, donc, si tawi woni faljore no e mum, e waaway aransude, yaafondiren. E piiji no ton ko waaweten même ñomutude seeɗa. Kono woni ɗum ko senngo ka suddiiɓe faynti, ƴette ka senngo ɓe, senngo ɓe sawɓe, wano ɓe sowiiɓe. No woodi heewɓe wonɓe heɓude ɓiɓɓe mum hawka. Est-ce que on faami? Ɓe hawka. Bon, donc, ay nayi, wasay nayi kamɓe wonaa ƴiiƴam maɓɓe, wasay nayi kamɓe ɓe tampaali, ko andan ɓe tampaali e feengol jibingol ɗon. Ɗum ɗon ko honɗum éducation non? Ko honɗum éducation ɗum ɗon jonnata en enen? Goɗɗo si a yi'anii ɗum ɗon hoore ma, ma a nanii ɗum ɗon goɗɗo no woni, no heɓi hayki, ma no heɓi hirsi. An marɗo seke gilngi ɓernde. Ɗum ɗon ko haa honto yahanta ma, hiɗa sikka? Ko haa honto yahanta ma, ko honɗum qualifiata on ɗon? Est-ce que on ɗon hiɗa hooli haray mawɓe makko ɓe ne'i mo needi moƴƴiri? Haray sa andi a hawkay, ko no jibinanta? Ma si tawi woni haray ko ɗum ɗon fof haray, seke a yiɗano ɗum ɗon. Jarano haray yiɗa yaha inna yo honno no woodi ɗuuɗuɓe naɓay ɓe goro. Ina bon donc no ari toragol yo Allah okku ɗum dewgal. No woodi ɓiɓɓe wonɓe heɓaade e dewgal, tawata hara ɓen no waɗireede no waɗira o, no traitire no traitira o. Est-ce que on faami? No woodi kadi wonɓe heɓireede ni tawata hara seke koko yiɗanooka. On faami, hara ko Ibuliisa fooli ɗum. Hara yiɗanooka. Bon, donc, ɓen ɗon non, ɓen heɓiranɓe hoore mum ni, tawata hara ɓe yiɗaano ɗum ɗon. Siki ka ɓe iwi ɗon, ka daƴƴere ka ɓe iwi ɗon, ko ton woni soubassement heɓaaki. Si soubassement heɓino ton nun, ɓe waawataano heɓude ko ɓe heɓi ɗon kon. Est-ce que on faami? Ɗuuɗuɓe no yiyay ɗin action ji ɗon, rewa sukaaɓe ɓen, rewa ɗonno jiwɓe ɓen, ɓe yaafoto terme on, e ɓe yiya ɗum ɗon, woɓɓe no ton, ɓe inna ene tigi tigi on ɗum ɗo si waajaaki lan, haray min mi waajitotaako. Sukaaɓe ɓen kadi yiya ɗum ɗon, anndal ene boobo heɓotaako e ɓaawo baaba on e neene on. Est-ce que on faami? Tawale ɗum ɗon kadi, on suka ɗon, on faggitaniɗo ɗum ɗon, himo anndi pellet ko waɗi ɗon kon, himo mari kamba, soit ka Allah, déjà taw annduɓe ko kanko waɗi ɓen ɗum ɗon kadi haray, himo anndi kan hersa ɗon no fayi mo, si ko marɗo limanaako. Mais hankadi ka goɗɗo waɗi siga ɗin piiji, haray no annda ko haa honto o jogii needi, ko haa honto ko mawɓe makko ɓen ne'i mo, maa ko haa honto o ne'i hoore makko. Est-ce que on faami? Parce que no woodi, e yewti, no woodi ne'ayɓe hoore mum, no woodi ɓe mawɓe mum ne'ata. Bon, donc, si tawi woni hara no ton siga ɗin piiji ko tortoɗen, ko mo bee yo rento, ndaara situation mawɓe muɗum ɓen, ka ɓe acci ɗon, ɓay ko ko ɓe acci kon, hiɓe anndi pellet ka ɓiɓɓe mawɓe mawna, ko ko ɓe heɓa lonto, hiɓe anndi ɓe accirta, ɓe yangata ko wa ko ɓe yangi fii yo ɓe ñiiɓin galle. Ɓe acca ɓiɓɓe ɓaawo tawa hara ko ɓe ar bonnana ɓe ɗum ɗon. On anndi ɓen ɗon haray si ɓe faatike, ko hombo, honto du'a heɓotoo ɗon? Ɓiɓɓe maɓɓe heɓay ɗon, onno, ɓe heɓiray ɗon du'a e sengo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗon heɓotaako ɗon. Bon, donc, a acci noon galle, si tawi ka beere yarete, ma dorogu fimete, ma ka honno rewɓe doolete, siga ɗin piiji, han? An haray, haray sekke ko ɗum wiyete, haray on tigi heɓaali ko wiya honno. Haray needi waɗaali ɗon ka galle ɗon. Bon, donc, ko ɗum waɗi haray ko torotoɗen sukaaɓe ɓen, koteeji ɗin fof noon, ko artirgol situation, ƴettugol haqqille mum ɗen fof, concentre e affaire ko woni kon ka galle mum, ka nder galle mum, yew ndaara ko woni, ko mawɓe muɗum ɓen jogitino ton kon, ko mawɓe maɓɓe ɓen no wonno gollirde non, ɓe gollira non kamɓe kadi, tawata hara waaway arrange ɓe yeeso, arrange ɓiɓɓe on no, arrange ɓiɓɓe maɓɓe yeeso, arrange ɓiɓɓe ɓen ɗon kadi yeeso. Parce que kono juutiri wo, ko moƴƴi ko juutiri wo, arrangiri wonnooɓe ɓaawo ɓen, ɓay ɓen ɗon luttata, ɓen ɗon ko du'a o woni heɓude. Awa noon ka du'a waɗa e galle o, ɗum ɗon continue, no waawi arrange, ɓay no waawi arrange e hikkiiɓe yeeso ɓen. Parce que ko ɓen moƴƴini ɓaawo, si tawi woni ko moƴƴi kon no jokka. Est-ce que on faami? Haray ko ɗum waɗi ko introduction émission on ni, e développe gongol, inchallah, e waawa waɗdude ɗum e invité ɓe meɗen ɓen. Ko tawata hara ene sengo koteeji ɗin fof en ƴettay. En ƴettata sengo wooto. Mais émission on ko ɓurata tuusude tigi, tigi, tigi ko o génération hannde. Ko o génération hannde e telemma e naamuuji ɗi accutuɗen e par rapport ko jokkano ɓaawo ɗo. E surtout kadi telemma ka jannde. Ɗum ɗum fop hiɗen acciti. Seke neediiji ɗin no seedi. Ka neediiji ɗin non seedi ɗon, e yewtay ko hono ɗi seediri. Ɓay mo bee e senngo mum, No woodi ko woni ɗum nafirde ɗum. No woodi no woni ɗum nafirde. Si a ndaari wano Sénégal ɗo, manière no woni wuurirde noon, kamɓe no nafi ɓe. Tata noon hara enen, si en jokki ngon senngo ɗon, hara enen waawata en arrange-ude. Bon, donc, ko ɗum waɗi haray no toon piiji heewɗi ɗi waaweten jokkude, hi, bien sûr. Ɗi waaweten créande hoore men, tawata hara en jokkay, ɗum ɗon tawata hara nafa en. So ndaari wano ɓaawo ɗo, wano ko innde kon gannde annasaara ɗen hari no ɗuuɗi goy kono ko hawri. Ensuite, wano ko innde wano projet ji ma technologie no avanciri ni, hannde société ji no heewi. Ɗum ɗon fof fayda so ndaari ko génération actuelle on, o génération ɗo fayda woni e naatude waɗa siga ɗin piiji créana hoore mum entreprise ji, gollana hoore mum. Non fof no moƴƴi. Parce que ɗum ɗon ko jikku moƴƴo non. Ko jikku moƴƴo, ko a finu tawɗa mawɓe ma ɓen no gollude, an kadi a yiɗa jooɗorde non. Sa fini non a tawi mawɓe ma ɓen no gollude, an kadi ko forcément a gollay. Est-ce que a faami? Ara a yiɗa soomude. A tawi needi moƴƴiri, feere alaa kala ka yahuɗa, a tawi ko ndin needi jogiɗa. Est-ce que a faami? A tawi ko ɗum ɗo waawata gollitirde fii yo nafe. Est-ce que a faami? E piiji, bon, ko ɗum waɗi émission on no wonde importance moƴƴa, ko waaweten, piiji buy no nder ton, ko waaweten développude, fof sitaaka ɗo, parce que ko introduction ni, ko ɗum fayda saa'i mo happana ɗen on fayda yoni, e neeɓata hara waawi waynondirde fii samedi aroowo, inchallah, e waaway fottudude ɗo, e fayntin waawen développude ko yowiti e o émission Needi e Jikkuuji men. Onon e Aliya Camara, haray no anndirɗon non, à partir de 20 heures samedi aroowo, inchallah, à partir de 20 heures, haray e waaway fottude ɗo kadi. Haray ɗon tora on fop, yo on ƴettu sahaaji mon ɗin, e no anndirɗon non, Jama TV, comme no innde nden holliri non, ko télé mo jama fof doit ndaarde, ko télé jama. Si nama jama ɗum, ɗen anndi, na gooto, na ɗiɗo, na tato. Haray fof no doit ƴettude temps ji mum ɗin, ndaara Jama TV, parce que ko wonde nafa wona yewtede nder ton. E ko arrangeata fof, côté ji ɗin fof, rewa duhiiɗo, rewa suddiiɗo, rewa payku, rewa mawɗo, rewa Sénégal, rewa Guinée, rewa Congo, ko un peu partout, kala ka wonirɗa ɗa waawi suivude e télé Jama TV à travers no ɓe holliri on non, ɓay ɗo suivude ay ɓe jonde on explication ji moƴƴi ɗi anndanɗa hoore ma, a waaway rewde e mum, waawa hendaade Jama TV kala ka wonirɗa. Inchallahu, haray e yiitiday e samedi aroowo kadi, si Allahu newni jaɓi, e fof weltanaama. E eɗen tori fof yo ase on e alati on fof yo feƴƴire dow jam moƴƴere en e saaji arayɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.